السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نين غوتو بيان مي بلاغينا مثال من يوم ملاندك سيتنا هو الله امودون اونون كلا بين غوريج من يلا بيدان اي جام اي كيشي دومي دو يوتي دو دوين محمد لاور جالو جبنا ند لاغينا كومبانيون انديبندان مثال من يوم فو مي بلاغينا ملاندك سيتنا هو الله دوين محمد لاور جالو ko duwa her sorti sanginen de etranse ambassadeur coordination international national et international e conseiller president be e go and gab africa e conseiller e kala organisation international afrique do surtout de la guinée mi jardi on mi be la guinée mi hoti ka kikire do sanin gol on lando sana wala e batte ko fewndi kon kamen ko fewndi kon kamen gurdam bibbe lagine ben hewti ka geje woni lewuli do yawta ko nene goto ben si o karbiran lagine ko fewndi kon lagine nini lam gunno jogi sécurité o sécurité ko yona yo irede ko fi dum do ko aynu go leydi din keri din fi wata wobbe ar lorra bibbe lagine ben aynu gol jawle lagine den aynu gol bibbe lagine ben hiwa be fi wata lorro fi wata goddo lorro en fi wata enen kade lorrendir fi kambe sécurité on tigi wata be lorro bibbe lagine ben sécurité on lami be ben dum do yobe addan en ko hombo bonni dum do ko hombo felli karbira on ka wonno piske ko dum do be hona yobe defi mo bibbe lagine ben neba ma tonyete jungo gouvernement ji di fop ila independant hebande ma do hana no hidon duwa gouvernement ji din no wodi ko duwa biddo leydi sabu ngure lendin foko non jogi ko gouvernement ji ni jogi dum ko kambe jogi daimon e kanyon e boxiton e kala jawdi wondindin hore lendin ko kambe jogi jawle den kibe towa jamala gina on kuran e diya labudan e kuran tabutudo e labutani ji keldudi e sécurité e jannobe bibbe lagine ben kadi harako kakraabe gandal hara ha ittiraabe sabbu biddo lagine on si jibinama jawde kafaat den hibe tuwa on don bobo ila don haa heba dubino ka eko ko walto don ko laabi ko nyaamata kon ko laabi janno mon ko keldo e jawno e nyawndo mon dum ka jawle lagine iwata na ka jibaaji mabbe si tawi goddo wonay felli karbiran e dido fokiti non de balde do den fop hara odo nangaka a holla bibbe lagine be ko do wadi opone do a min galde nila sabu ko dum do sécurité wona yo benede awa sécurité on kadi wona be yobe de dum yobe de fi dum do ko taxi ji gouvernement on taxi ji bibbe leydi kon ko yobude e jawdi ni kafuden di dum wona yobe de ko dum wona yobe de sécurité on si tawi noon sifa o ɗo bone waɗay en heɓata andu goto nanguɗo oɗo addi ka sustice guinée haray mene mawɓe men galɗi kono noon e galɗinamen kadi saabu hen ɗum si ɓorniɗo teni wonduɗo ƴetti teni on o danda e leydi ndin o danda o hiwa e leydi ndin o hiwa ɓiɓɓe leydi ndin o hiwa jawle lagguine ɗen o hiwa pay koyekoye tawi on ɗon ƴetti teni o yehi o felloy guinee jo o felli goto o felli ɗiɗo o felli tato o felli hayone sappo mo acci ɓiɗɗi makko ɓen ka suudu sustice goto waɗahal ɗum ɗum noon na e ngal fuɗɗi koy bee guinee jo hetti independant koni on ɗon ɓorniɗo teni ko ɓiɓɓe lagine ɓen o ɓornani teni on fi hiwgol ɓen ɓiɓɓe lagine tawa on ɗon fella ɓiɓɓe lagine ɓen sustice o ronka nangudemo holla mo o waɗi ko boni nene goto ɓen awa
simene men wuri dum do ha men hebi duubi de men hebi cappande jeddi e jeetati e cappande jeetati ha e temedere taw ko ni men men wuri men acca on do wurirde ni kadi har erna hulbe ni kadi goddo fella carburant lendi fu ka woni taw sécurité jo ngaddata on fello dum no hulbe ni fa hen dum be wona yobede fimu hibe ton ayi lagite do de goddo aden goto bandiru no wiola bibbe lagine ben bobo jiwoy manko be dubi ji sappo o wiola goto dido tato hati ma sappo aden goto ra o nabaka sustisi o kondana e seri o non wadi si a doli debbo ra ko debbo fiondi do konko o konko won dabude debbo ra a fortuno o dubi jeddi nabi yesu kaso ila dubi jeddi ko fandi o nene goto be en wawata wurde ni en wurde ni duubi heewdi enen kadi sanse enen onon kadi sanse ne en dum on iyay goddo representant gouvernement yaha yeye leydi ndi leydi gouvernement ndin o yeya bibbe lagine ben e moddina kaydiji din ka commune yaha moddina ka habitat on tigi wada plan de masse ma titre de foncier gouvernement ara diba inna ko gouvernement ongi ko hombo yeyi leydi ndin si be fala tongude dum ko hombo nangete ko yeyi don ko bandi yeyde din yeyde di leydi ndin leydi gouvernement on ko ben don nangete nabe ka justice luttube ben anda goddo yawata yettede ko ko jama on jeyi ko o yeya ko ben don landetake gouvernement ji den fu lasana konté wadi alpha konde wadi e colonel dombuya wadi libugol galle goddo lando wawa duwa ka libo de leydi liba galle biddo leydi hay mo toñi awa saliba yi jondutumo cioggu ko cioggu jawde makko ndi fo tarni ko emu e soodi o jonna kaydi o naade ndiyan e courant ko mo jeydum do fo dum do fo ko toñi nende goto be bibbe lagine ardibe kadirbe wombe ardibe e ardibe ko feddi kon luttube no wurude e be ardibe do men jeji on accire ni dum do ko toñe libugol galle goddo ko toñe hara mo mari kaydi gidi fu hara chef quartier e commune on ko e maire commune on ko be do de yeyi lendi terrain hande aya paybe maraka fije be leydi le be accay fi marché be accay fi labutani be accay fi julirde be accay fi église dum do fop jore be accay fi be accay pi jini fu dum do fu gouvernement on jodo yeya representant gouvernement on be aral be liba ciudi bibbe la gena be accay bandi ji yeydi dum dum ko toñe on toñi bibbe la gena be accireni si tawi tum hande sa yi gine njong no yaha labutani senegal ma no yaha tunisi ma no yaha morocco ko fofu go bibbe la gena be ko tawata kon gouvernement ji din ala ettirde yimbe den ka labutaneji gande mabbe den sina de madi medicine be keldube lakina yobe lando be won be jannu be labutaneji wobbe dido peyi fu be addey bibbe mabbe be jannado be janna lagina do koko fofu den fu be do be jangata medicine fi nyawndigo sitawi non goddo ko ettirte ko yettore be yettata medicine jo keldude be yettata goddo keldudo jogido diplome hunde den hunde wonande dabitede dum ta be jettata dum konde sey yewetin e odo e odo kotto katta si leydi lin gasay bibbe lagina ben fu wonay bibbe biddo goto en fu men waden kala ko gayenta kon kala no way goddum wada ko gayenta kon fiyo leydi avance gine ngon do anoka yalde dabere gibbido gine ngon o do anoka yaldude o yaha o dabbo yanoku go sabu ide mari gure leydi kamede sabu hen dum dare porto ben ko kameden be falano wadde ses ko dum wadi be atti en jonde independant hina wonde de en sonjube dum ko dum be falano wadde seson kono tawgol lami ben fewndo on sey independant ko galade fintoje be jogi ko dum hadi dum wona yaari senegal dare senegal onon lambe ardibe dare mesre e dimmobe men ben dare Sierra Leone do
داري سنغال دارن كوت ديفوار سنغال بما راح هوندي هوندي ريسورس بمالا سينا بيغا اي غاز كوكو ماردن مو ماردن جوله كالي دي مفو بيدو دن فيتي علاكو بمارا علاكو بمارا كوكو ماردن جوله فو هوندي كو ماردن علا كادر بف لاغين كادر بلاغين onon laamibe e wonbe be laamaade e onon jangube no fala laamaade lagine bibbe lagine ben sonjiki bibbe lagine ben tampi se jettirte ka larbe ko yettore si jettirte ka police ko yettore si jettirte ka douane ko yettore si jettirte ka gendarmerie ko yettore si goddo golle ko yettore ndendarete wote wurirni wote wurirni menen me wuri e dum wote onon kadi on wuri e dum wuri non bibbe mum ben e dum taniro amen ko jaatero amen ko nadu hara o dayni leendi nyande colonel mamadi dumbe yettino aro yetti lamugo haymane mawbe men ami mi wayru amude en 1964 haymane mawbe fu men ami men ini leendi hettike faybe ngari be itti jungo kikla ben leendi marse jone be yey bambe to ka ka bibbe lagire be fella don ah fella don wattina be hewti on be wulli men inni lagire wi satende kono joon non dum hadi be felle be nabe don ha joni sikrite be wona be yobbe de fi hewgo lendi be fella bibbe lagire be karbiran on felle be da pitali fello don nene goto be wote wurirni o wuri men wuri don ni onon kadi wurirni tiyoji wali dem fi ndiyan dan ko fewndo jallo yasin di wali tiyoji wallina ni ko fewndo jallo yasin porto be wallini joon non ila on se hebido di ala lotede goddi go wallinaka nandiyan hina kuran na tabtudo kura lagine on ay nay goddo la maki dum tuudi temedere e der lagine tuudi temedere e lagine tuudi temedere on sa konti mari din kontar ko chapande nay chapande jeego fu kaka jibaji mabbe on yawde dum hibaki dum non kadi koni koni ila fondo la sana conte habi alfa conde hebi hande ko koni jama wuri bibbe lagine ben no sonji no yobinede kuran goddo ayay mo jogi chambre tatoy wadde 3 million 4 million 4 million facture lewru wotru sa enni ala ibude kuran be na ko location conte ron sina dum men nabora conte ron kadi men kuba kuran ma non be jogori bibbe lagine ben inema a inema be do fop ko etranger be e dum do no hawni nene goto be bibbe lagine akire ni gouvernement so do fa konde ministre be tato nayono yetta ben do ko wadde ndergol dum bibbe lagine be wana on don no jawdi o mobe ni fop jawdi o mobe ni fop o boni lendi o war yimbe ben fop joni on don ko accite ya na ko duwa do nyaawede jawdi lendi hetto be nangabe fu kadi gawri ndibe jogi be ndibe jabandi jabe ndin jungo mabbe be duwa fedinde ka television e ka radio ko hendum hetti e ko hendum won hettaaki bibbe lagine ben andine ndare ka fewdo ngande kala wadde ko fala hay passeport ji dino moddinede ka chambre ji e fawno andi hara goto nangetaake wore dum do no hersini ci dum wola ma hande son sikki si sustis o nyibar lagine koto bibbe lagine ben me wo etta ta société ay société jamen di men abato ina fi porto be si bibbe porto ben jogi be jawle ben su jom société ji ni be ii gardi jono etta fin kare fella bi do leendi be yata tan ko dum wadi pullo o wi sa juti ni sawru gagno e jupure gido lagine duwa ka tampude bibbe lagine wombe be yasku no jogi societe ji ibe hola tempo porto ben holibe banki ji no holibe ben wa udude societe ji lagine don tawa sayni goddo yakko gorna ma o ina o yata o ya golano societe ji din savare be yobay be jawle timmude e yata no mayen ka ndiyan bibbe be mi ha mayo ka ndiyan tanro ko mayo ka ndiyan tanro ko ya nange nakragwa e dokkel di fu e hande maro yahe honno ɗo o Istanbul pay koy kala koy koy ɗon
نون تيمت تيمت ده سبو سات كل هندي ليد لقى إن هندي بيب لقى ده بينكو كاكرابة في باري أب أبوتين تيجين نو كيلين يفو في دانكا كل هندي بمار سوسة تيجي يبي هولا إيرون واي نادي سوسة تيجي لقى إن جوتنا لي هندي يفو بيب لقى ده بينهارا تامبالي كونون أنا قطو بين أنهم أرتي بين يرمى بيب لقى ده بين يرمى بيه مصام روح يدو يتطوي أدنى 4 مليون فاكتير كورا راكو تويت نسوم دي نيان دو نيان دي لون يتاكي فيه مو إلا هنو إلا عن 80 كات هبدو تويت يدو نسوم دي بينا كو كورا ماس كونترا لاتو مون دي أناكو كونترا لا كونترا لا سايد اينا يدي فالا كونترا بيهتو نو مينا من جانتا كونترا اي دو موت يا فاكتير ما عن جاوي fi hen dum fi dum do lutta tawa mbudin din don ciudi chapan de jego en dartame dare on din don ko ka gibaji mabbe yata kandiyan wano ni e nokkel din fuuno ni wote e wurir ni tawa kadi ji goddo gari po felli depo essence on hara en wata nan gude ko ala wata andude ko mbo felli ko da fa hundum jogo dan sécurité adane men fellu be den kardura meden halfina be dun do no andi ko kambe halfina ardibe gardion be fou mabbe yobe dabbitan en fellu do depo essentiel be adane ko dum be wona yobe de fimu ko be hiwu en be hiwa jawle de kafu den be hiwa bi be lagina be ay goddo ya yoba adda martandis de do ya ha gayna ara sado martandis mu dara be ramo safu be naba bi do lagina yoba taxi ji mun din nada martandis mu dara be ramo safu be naba fopu mabbe be adda otoje be naba fopu dum do fejiti acireni na en tampindir enen me no wodi ko golle e lendi no wodi ko golle hara na en pi yo pi gol bibbe la gene jatta be jawle ko be jogi ko fondo jamanu 25 jamanu no gay gobbo jamanu gum fejji dum fejja ma ton anda on fejji noto hanini ko duwano den ko lekkol di Allah butaniji laami be la gene be fo combatani akene gine hinjo on mandala ko la sana konti tun gardi jon o janga ko no anyo no moddi ko equipe kel do wono hebali ko acci stade goto e universite goto be lami be fo si wonno dum kambe kadi hono rayna do fewnda ko no be wolta fi gandal ko do be luttirta kalam on wota luttirde kalam on wada hal ko duwa ko bibbe lagina be hettali droit yi mudi finkar na solution de ndare hande Rwanda ndare Rwanda Paul Kagame benni andan fo woli men fo men sonki o hebi dubi noga e kelke bibbe Rwanda ben benni he onon America har don honto Europe har no honto Asia har no honto fondo me wari ndireyno menen ko odo tank o mayal ko lamoto do o haylotu en der Rwanda fo o mara garde kon hay got e kanko to be makko be haylo mo bonna hula akireni kwanto woni minis on ka kura o hon o jodi bi jodi be ne sumude tum sunna tudi din pay koy koy e rewbe ko no konto fo suma hay be dani bono sabu alla e bonere golle gi din ka energy e be la gina be lorike o ministre ka kura on ko duwano do ittede ko nebi o la wadde golle makko din tuudi temedere yehe jango konton tuudi en der tuudi temedere capande jeego fo mara konton ko wadi sumbude nyando nyando kontrolara yiti ngan aray tun tanu fejiti kurna on masa sunna wara bibbe ben bibbe lagine be maya der atireni wade durwaji mudi duwa don di ndare Senegal ala ko e mara be mari metro be mari aeroport ji ngari ndare aeroport ngotu fawno porto hangaron ko jogino den ko ha hande koko marden jawdi fu o boxit kon iwde no kelindi fu e der lagine hono de mari na avion ina honde jogide nene ko tobe an ardi be amen jurme dibe lagine be jurme ko jaatro e amen e tanro e amen don tuwa be goddum kono jogi jawle de assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.